Jam Genwal fini wiyete men ñande aɓnde 16 korse 2025 en hawre 19 taske 1456 fergo ɗemɗe gendiji hay sernaɓe e halifaɓe mawɓe diine ɗum ko ustare men sernaɓe men tedduɓe ene poti darade keɓa gueɗal mumen e radio e télévision kamɓene ɓe mbatta haalde majje diine o taw koye ɗemgal pular tawde lamɓe ɓe koye mabɓe jowiti yoɓe mbi lamɓe ɓe yo pondu ɗemɗe leydi ndi lamɗo mo killanten so haali wolof yo fir e ɗemɗe goɗɗe so wona ɗum wiyete ko omo jingana gindi makko kala haal pular poɗantoɗo hunde e suɓgoji woteji mo fasnaki pular woto en paalemo goɗɗo foof jiɗɗo hunde e men kaalowo ɗemgal mum mo wiyata yo ngal fire ɗemɗe men oto en toppitomo so en tiiɗaka koye men woɓɓe pasnotako en monama bang yo bang ha to radio e télévision leydi men radioji ɗi gona laamuyankoji keɓama ala hen taw mo dañɗen ko fayodini ko ɗum ayare mawde windande nde ina jokki kuɗol Mamadou Samba Diop lollirɗo murtuɗo Diop mo Mbañ yurmede guene yo won e makko kanko e dendagal mayɓe e dande Maymouna Oumar Diallo mo heelanñi duɗal pular murtuɗo Diop yo jaam ñallu ñallen e nder hen